Allah jomen foben gamen jamdanya mangarimanen Allah jomen foben gamen jamdanya mangarimanen Allah jomen foben gamen jamdanya ma bismillah ila benya go yakare mudum dojo mangarimanen Allah jomen foben gamen jamdanya ma rasulu fano windere tagado gardudo ene mangarimanen Allah jomen Allah waydu alhamdulillah balle on no wala al yam koy ko di ko al mudagal ko ay so ene mut wana no mut on on ko ngala matan putari ya imani mo tan ay mo dem ma len la ko an kam kala mo kayna mo dal kadi ko tagal mo be tan ni mo be ni ko do ni ini gambar yang dia mungkin orang ini nanti, tidak boleh itu Arab, kalau mangkat tangan, kalau orang ini, ilmunya kita set, mau belajar kita primar dan tema, kita kajian dari, kita jalan, ini remoi, jadi malah yang tadi, kita dia mana yang betul ni. ada di luar ada solusi apa? Ekonomi ini. Bang jadi dia ada kiri sini yang dia ada di bawah orang kampung tu itu ada mau penenggar ini tak indah ini saya tu kerja non hanya alhamdulillah dalam pendalaman saya pendalaman mau doa ini food masalah tidak agak karena kata ini yurmi ay wayre ay janta ko be dayi be amedan yi be anondiran mbowndira e mumen yida e mumen jabbandira e mumen wala so faya yaade joyi taw onni hawn mbowndira hawn hankati non gonti neddo ko gas on yuru modo won jaram ci hande wadon don forbal hande ko foti wadi men to heddi balde joyi jaram voilà anda ko dum ci indi ma yefal ma min salminima bandiraɓe min ñago calmini sito o ko mamadou lamine wiyete sew kan ya ko fouta ko wiyete wen dosial allah riji min noon porteur ɗo o saha e garto kaldiran ɗo ko ɗum hande foti ɗum woni gargol ma gan fof duuɗi gar ƴimno alhamdulillah minen kam to banggue fouta ɗo ɓoyani ko ɗum fuɗɗi ko 2022 wonno 2022 o bina arde on tuwa o mi 2024 on heɓani sona taw en faata mi heɓani arde kelmi arde koye 2025 machallah joni toon to worko jen waɗi ummotoɓe toon walla ko ene waɗi ummotoɓe saabu minen arɓe ɗo ɓe bakkiere ari ɗo bosiyaɓe ari ɗo waali ari ɗo badalaɓe ari ɗo e duunde woɓɓe dal minen fof tan ndenndi min mbaɗɗi hasbunallah goto ɗon ha cikkiti nde wonno ko fuuta wiya no mawni wona wuro woto ko nokkuji joni waɗi hen guri mawɗen waɗi tokowote on saha min mbaɗa programme tan min fof min mbaɗa conforme ɗum tan aadi o procé on joni holto potto ɗon ummotoɓe gamɓeoɓe ceelɗe ummotoɓe daka holto woni ko potton on mbawa minen fof min kewi hawrude ko manda croisement ɗo min fof min kawro ewo hikka noon yamato laamu ɗisi kardinɗo ko wayno minen kadi to amen ɗo ma to alhamdulillahi rabbil alamin min ɗisi tardude seeɗa banggue garangal ngal sabu lemin ɗum joɗɗotamin ɗofinoma seeɗa min ɗisi tardude ɗon no fewi so min garinoma do 2 heures tan wala ɓuura caggal muɗum ko min gummi ko ɗum dari ha yeeso
kono felli kono alhamdulillah rabbil alamin baci wala hande pewni digno ko min argola men wonde ci leer ci man lawol ngol ala tan ande tele do buri jambe set ko woneli ko e minen ko amin to mawlu dawul ak jom pida al sanfa bandiraɓe fof dande dental he en ganduɗo dawol he on woni mawɗo amin toon الله تعالى
عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah jarama yo Allah yo moƴƴere yo Allah kadi ɗi bindi ɗum ɗo nde wonnoon ɗo ganden ɗo ko rewde Allah kala goto no tinɗori e wadde naani enen anduɓe ɗen keewi ɗo ene ni ene moƴƴi no feewi so tawino ko yaajede ni so dañanoma kala nde yimɓe juuli alansara o tawi almuɓe ɓe ene joni pecce kaamiɗo o janga so gasni ndu o duwano koye muɗumen ndono jumɓe fof ene moƴƴi no feewi so tawi kadi ne waraki noon kala hen kadi mo Allah newni deftere nde so ari yo wakkilo beela o waɗana en no o waɗi ni ɗum ɗo ko moƴƴere tan yo Allah waɗana en jam o wi omo faami dendagal fedde pelletal omo dono ɗum o ɗum o waɗiri sirki o e dendagal julɓe fofof ɗum ɗon yo Allah yomo moƴƴere yo Allah jaabo ɗumbuji ɗi fof barke Allah ene laa ɗum yo Allah yutuma jere yo Allah timmin anniya o wadde heen ndenka o waɗe heen sutura o waɗe heen baawol o waɗa heen hattan o jogiranmo en ɗum ɓooya wadde waɗede hono ni so dañama no ceerno Mahamoudou wini ala ko ɓuri ɗum moƴƴude so dañaka kadi kala ko heɓa hen yawde ala hen won jarama no feewi ko moƴƴere ala ɗo haaɗi jogii tan koɗo fuɗɗi kono ɗo haaɗi ala moƴƴere ala ɗo haaɗi goto fof so ƴettorima hono ni ɗum ɓuri wujjude comci gurfaji e nawde kursaji janene e nawde kaake janene silkude deftere duwano aduna fof ɓuri nawde kaake janene yo Allah won ballo yo Allah ɓeydu ndenka yo Allah ɓeydu sutura nawoɓe kaake janene ɗe yo Allah rokkuɓe ko eɓe kucca ko wona nawde kaake janene allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim eyyi maɗo ko Bella TV o wiito min calminima an joom Bella TV e koyne ma ge ceerno Ibrahima o wi min calmini kanko joom sitɗo o woni sito innira ko Bella TV woni siti o innira ko Bella TV min jettanamo Allah kadi no feewi emin jettanamo Allah kadi no feewi kankone o ari ƴettude gueɗal makko kankone o ari ƴettude gueɗal makko nde wonnoon ɗum ɗo o haali ko ko gonga ko moƴƴere Allah woni ga adane ko télévision ngaji e radio ji so pellital yiɗi yaade yahato téléji yahato radio ji ene yaaña kono joni hankadi karalle kese ɗe ko ngari ko ene ɓeydi yaañude ɗum kankone ko heen o jeeya en mbimo bisimilla makko e yamirore imam pellital haali hoore mum wiyete pellital ko haali hoore mum kadi kala garowo pellital jiɗɗo ko woni e pellital ko ene andi moƴƴere wonde e pellital yoni en tan wiyeede ceerno men yanti e pellital ɗum yoni en sabi eɗen gandi mo Allah feccani oɗo ceerno a dañi gueɗal manggal atini atinani minenne ko addata min ko dendagal mo ina nooto e inde pellital ummade leydi e leydi arde ɗo
addi ɗum ko ƴeewde moƴƴere Allah nde Allah waɗi e ceernajo addi ɗum ko ƴeewde moƴƴere Allah nde o waɗi e ceernajo o ko Cheikh Siraji Dine aawi ɗo ko Cheikh Siraji Dine aawi ɗo ko moƴƴere nde o aawani ɗo julɓe ɓe moƴƴere nde o aawani ɗo julɓe nde taw hay goto o faltaki taw hay goto o faltaki gueɗel amen minen ne min ngari ko gueɗal amen minen ne min ngari ƴettude kala nanɗo ɗum kala nanɗo ɗum noto hen eɗen jetti hen Allah eɗen jetti hen Allah minen komin fuutankoɓe minen komin fuurankoɓe kono Allah joƴini min ko Gambi kono Allah joƴini min ko Gambi en jii ummiɓe Dakar en jii baabe amen Hammadi Hamme en jii baba men Hammadi Hamme ummi ko Mauritanie ummiɓe Guinée Bissau ummiɓe Guinée Conakry e dendagal leyɗele ene ngari ƴeewde moƴƴere Allah wonde hen kala garɗo ɗo walla garannoɗo ɗo wonko yii hen sa yiyani a yiyani ɗum e guite ma sa yiyani ɗum e guite ma moƴƴere nde a fawani hen jungo ma woto feccu sikke wonko Allah moftanma ko bonata ceerno Abdoul Aziz Kane o ari ha ɗo e kitale amin premiére ɗe ceerno tawni ari yirlade e guese he ene arde e makko ene arde e woɗɓe ceerno Abdoul Aziz Kane wimin ɗeɗo golle so neɗɗo golli ɗum a wawa gollude bonande ha firta ɗeɗo golle ceerno Abdoul Aziz Kane wini ñade hen ceerno wi o duwi tuggi e men gila baba Adam ha yetti en gila ɗo men ɗo ha darga daro ndeke kay ala ko heddi kala mo ene yiɗi moƴƴere eɗen geeri ɗum yo nooto ede moƴƴere nde hay goto faltana nde hay goto faltaka goto fof ene yiɗi moƴƴere goto fof ene wiya bisimilla mum e ngal ɗo dental wiitegal pellital aɗa ƴetta gueɗal mum aroɓe gaɓene kadi saɗa laɓɓini anniyama aɗa yiɗi wallahi aroɓe gaɓe ɓe garani ko dendagal julɓe aduna o kala ko andi duwawu ganniyaɗo hay gila e mayɓe ɓe e wuurɓe ɓe hay goto accake minen noon min jetti Allah pellital Allah ene rokki min paamodiral Allah ene rokki en mbiyen mi wino Allah ene rokki min ala ko Allah ene rokki en kanko gila e kanko joom sito o goɗɗo e goɗɗo enen fof ken pellital hade men innirde koye men pellital tawɗen ko ɓiɓɓe Madina Gounass ene gadi en fellidde kañum en gawata ndema ndemto ene toppiti ene dawa alarba ene dawa aset ɓen kay gadi en fellidde kono enen ne eɗen jogui hen ko heeri Wondin keeriɗi ummoɗa ko wi ko wayno Dakar en ko gowɗa toon ko gara ha ɗo ɓoroɗa naata e nde ɓakkere aɗa rema aɗa fiɓi hen anniyama aɗa gollono jiyaɗo Allah mo Allah yiɗi to mum ene rokki ɗum fof beela aɗa daña annen min tawino ɗo kitale amin premiére mawɗo goto baba jibi wan nayi min to mum yomin calminayo wiyete ko baba Boubacar Ñaalal min tawi mo wonti ɓoggol omo leeli ɗo gotel ɓe yi ko nantinimo wi ɓeeɗo ummiɓe Banjul ɓe ummi Dakar eɓe ngari gollanade ceerno lawol yamirore o deƴƴi ha ɓooyi o wi eskey o wi ceerno Ibrahima Diallo wino o wi min de mboɗo haawa mboɗo wooɗa manam mbiyen mboɗo yooɗa
o gummiɗo to seyɗane tungita ene yirlo ummi toon o dañi ɓoccitade e seyɗane he o ari ɗo omo yiilo moƴƴere Allah wonde ɗone kono kadi omo haawa o gonɗo ɗo ene woni ɗo seyɗane nanga tonga o waɗa feere haw tawa seyɗane o toon jaggamo toon ñande hen konngol mawɗo o sembindiri min ko ha ɓeydoɗen yettude Allah ko ha ɓeydoɗen tidde e andude ko gonɗen e mum ko min calminimo min juurimo e inde imam ceerno mahmoudou thioye mo ganduɗa ko pellital suuɓi yo wonan ɗumen elman gila hitande amen adande 2009 gila min jettaki ɗo min jaara hedde farafeñe toon min gardinnomo yo juurno min waktuji ɗi hamin jettiɗo komin daaki ɗo omo julna min ko ɗum reɓata ene yaha ene ɓeydo moƴƴude nde wonno wonko Allah waɗe makko fof ene jiiɗu yimɓe fof ene jiiɗu ene jaɓi ɗum ene jettiri ɗum ene belamo ene beltanimo ko ɗum waɗi kala ko yamiri min mbaɗa ɗum ɗo wonno komin jinno yettinde e yemirore e jaafo wonko feewi hen eɗen jetta Allah so wonko oñi hen ko minen koye gandiron noon assalamu aleykum wa rahmatullah. Happeren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade gunas. mbaɗen tarbiyayneedi pittaali men gonen lesmu rabbiɓe mur'e gunas. mufidul muridi muhammadu saidu as'adu mas'udu mur'e gunas. mbaɗen awwalal juuragol ceerno men to alhaji amadu mawɗo gunas. murabbi muraqqi fa huwa kamilun mukammilu gondiɗo ceerno gunas. aminay nabiyin e almuɓe mum